weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to kolomina to luuma ñalbi to gawinane fasu daɓe to jaareɓe daru salama to daru salama to jowol teccan ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno ndiaye seydou amadou to jingue jeeri ha to jeeriyel tumbere kabaruuji men ɗemngal Pulaar e gardiri kabaruuji men jehen to leydi Mauritanie kalene jillu khalifa général cheikh ahmed tidiane cheikh ibrahima Baye Niass tijja e ñalawma hannde o e nder nakshota lamorgo leydi Mauritanie ma en kal kadi e ngabbugol cogguli tawteɗi e oɗo saaha e nder jokli leydi Mauritanie to leydi Sénégal ma en kaale jubbande ɓatake Khalifa Sall windi caggal nde o ñawore makko yani e nder leydi Sénégal to leydi Mali ma en kaale garmi gara musɗo baɗɗo pelbodiral hakkude pelle ɗiɗi joguitiɓe tawa ko tawteɗi e nder diwan Tombouctou to leydi Égypte ma en kaale Rouma Jarribo oɗo saaha uddiɗɗo e nder jokli Égypte foof to leydi Somalie ma en jaaha to Mogadiscio lamorgo leydi kalene nguɗo janggu bangu toon ha yooɓi pittali yimɓe hewɓe bisimilla moon e kettuki hoto goɗɗe joni joni jañoɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biir soore biir nogas e nayyi lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabaruuji men e ɗemngal Pulaar e sowta he musidɗo moon Elghaali Abouba ko adi kabaruuji men eɗen jogui ɓatakeji jaam ɓatakeji tintinɗe hono fedde taw ko fedde sukaɓe dariɓe ɗanniyankoɓe woni taw e dow inde ARL ɗanniyankoɓe tawateɓe e nder wuuro tawateɓe e nder leydi France taw ko sukaɓe likseba naɓe likseba gorgol naɓe tawateɓe e nder leydi France e dow inde ARL woni association de ressortissants de likseba eɓe mbaɗi e rango tintinde e teddinirde dendagal Afrique naɓe tawateɓe e nder leydi France ha e leyɗele foof takkiɗe leydi France tawateɗe e diwan Europe eɓe teddinir ɗumen eɓe tintina ɗumen kadi ñalli pinal ɓe ɗamini ñalawma pinal moɓe ɗamini yuɓɓinde ñande tati lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati e nder Paris lamorgo waala fendo ñalawma o noon ko ñalawma weltare ko ñalawma pulago ko ñalawma kadi yidde jokkodiral moƴƴal hakkude leñol fulɓe e leƴƴi keddiɗi ɗi ko ñalawma beelama noon ko ñalawma jaam ko ñalawma cellal ko ñalawma kisal e nder ñalawma he noon ñalawma o noon mbiyan ko ñande tati lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati sanga 19 heures kikiiɗe ha sanga 5 heures du matin ene ɗamini noon to banggue jirwindo to banggue nalankoɓe kono biyeteɗo Demba Ndiaye mon dillan ko kañum tigui ɗamini yuɓɓinde tawa kadi omo yaadi e yoga e nalankoɓe fulɓe hono oɗo biyeteɗo Mamadou Dem ene tawtora Malika Dia ene tawtora Penda Guissé Hamme Mal Gabi Thiam e dendagal yimɓe hewɓe sukaɓe men taw ko waɗoɓe musique to banggue rapa kañumen foof ene ɗaminama belnu ñalawma o e kikiiɗe no feewi e nder ñalɗi he kadi e nder ñalawma he kadi maɓe mbaɗi hen ko wiyete jime Pulaar e mogoji kewɗi ene ɗamini yuɓɓinede hen ñalɗi ɗi noon mbiyen waɗata ko dow inde waɗata dow teddungal hoorejo dow teddungal joɗaniɗo leydi France e nder joɗaniɗo leydi Mauritanie to France woni ambassadeur Mauritanie tawateɗo e nder France e dow inde teddungal kadi yeeso teddungal hono maire mo wuuro likseba gorgol e mbiyen noon biye o noon ko nogas euro woni 20 euro ko ɗum tigui woni ko natirte ko natirte sababu mbiyen noon sababu nguɗo ñalgu noon ñalgu pinal ko wawi dañede hen foof beele kay eɓe mbawa ko mbawi dañde hen foof beele kay ko yidde maade oɗo PMI taw ko PMI walla mbiyen maternité ɗaminiɗo mahede e nder likseyba gorgol eɓe mbaɗi erango noon faade dendagal bandiraɓe yo yimɓeɓe gandu kala noon taƴo billet muɗum 20 euro tan taƴi billet gam yidde nadde yo andu ko ballal mum walla ko tuufere ƴetti fawi kay e ngolɗo didgol walla ngolɗo mangol oɗo maternité mateɗo e nder likseyba gorgol eɓe mbaɗi erango noon faade dendagal bandiraɓe nde notitto hen e keewal kadi nde yimɓe garat law saabu kay kala belsidiɗo wiine fada ha hirto so renaki so ari ɗaminaki hebde place mbiyen noon kañum noon ɗum waɗata ko nder ngoɗo wuuro wiyetego Paris mbiyen billet o ko 20 euro espace mo liberté premier 1 avenue adresse o ko 1 avenue général de Gaulle 91 300 Massy e nder mairie mo Massy mbiyen jiɗɗo tawtorede foof noon ne wawi noddidde walla jiɗɗo kabaru ko leeri hen foof ne wawi noddude ɗiɗo noddirguel 06 63 03 71 05 walla jomum waɗa 06 60 57 38 14
transport on ko bus 119 bar 319 bar 399 ha joni ɓatake tintinde hono fedde heblo sukaɓe Afrique taweteɓe nder leydi Congo Brazzaville eɓe ciftina bandiraɓe ɓe tintina kadi ɓe tinano wonde kala mayirde lewru eɓe ɗaminino ɓe mbaɗa kay ko wiyete batu mabɓe taw ko batu heblo sukaɓe Afrique batu ngu noon ene waɗa e nder Brazzaville lamorgo leydi ndi ene waɗa kadi to Ponto Noir lamorgo faggudu kala noon wonɓe e nder Brazzaville yiɗɓe noddu tawtoreɗe batu ngu ene mbawi noddude Abdoullah Bokoum ko 05 557 43 59 walla ɓe nodda biteɗo Mamadou Ba 05 571 05 571 05 719 57 19 walla ɓe nodda ɗa ha ceerno ɗa ha kanto Ponte Noir ko 05 553 26 36 walla Issa Camara 06 643 82 89 kabaruuji men e ɗemngal Pulaar no mbiruɗen koto leydi Mauritanie puɗɗortoɗen leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wul Abdoul Aziz o arti e wuuro Nouakchott ñalla Kikiiɗe hanki o caggal ummorademo to Bruxelles lamorgo leydi Belgique o yano noon ko tawtoriyede batu taw ko batu yuɓɓino nongu e nder Bruxelles kanko e yoga kay walla men kanko e dendagal hooreɓe leyɗele ardiɓe ndeɗo fedde tawteɓe ndeɗo fedde witende G5 Sahel ɓe jano noon ko ɗaɓɓoyde ngaalu ene wawi noon eɗen mbawi wiide noon ɓe keeɓi koɓe jinno caggal kay ɓe keeɓi ñalawma hanki o ɓe keeɓi tigui ɓe podanama fodde 414 millions taw ko halis euro fedde nde noon namdino ken sohli 423 millions euro kala hitande ko ɗum wafata wawde jogade fedde nde e oɗo saaha noon ene wayno 414 millions e oɗo saaha fuɗɗima nadde e fedde nde noon woni ni ɓe beelama mawɗo kanko mo hoorejo leydi o arti ñalawma hanki o caggal ummademo e ngun batu noon o arti tigui e nder ngoɗo wuuro Nouakchott lamorgo leydi ndi to Bowal laale diwoji noon o tawi ɗon Yahya Wul Haddemi hoorejo jagoɗɗe e yaadiɓe mum ene gaari jaɓɓademo kanko Mouhamadou Abdoul Aziz noon omo yaaduno e sefe mawɗo no fewi ɓe garti hanki noon ɓe jaɓɓama toon jaɓɓugal payodingal no fewi ha joni ko Nouakchott keddoɗen kalen noon e ɗam e oɗo taw khalifa général biteɗo Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahima Niass tijjaɗo ñalawma hannde o e nder ngoɗo wuuro Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie kanko noon e oɗo saaha mbiyen e nder jokli ɗeɗe balle foof e nder jokli Nouakchott foof e yoga e leɗe kay ko sagataɓe walla mbiyen ɓeɗo almuɓe nana daari lang tawa kadi ko almuɓe wiyeteɓe surafaw en nan daari lang kay gam yidde jaɓɓade khalifa oɗo bit khalifa faydatude tijaniya e ɗaminaɗo ñalawma hannde o e nder ngoɗo wuuro Nouakchott o ɗaminna mbiyen noon kanko Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass ko ñalawma hannde o tijja tigui taw kadi eɓe ɗamini jaɓɓademo jaɓɓugal payidingal ngal hono mum meeɗa yiyede e nder wuuro Nouakchott ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen jani ha to Nouadhibou lobbudu yurmede e nder Nouadhibou noon ndeɗo fedde taw ko fedde witende Rahman e fedde witende Rahman noon ko fedde tafande taw fedde nde fedde dolle mum ko yurnade kay e oɗo saaha cogguli toppitiɓe kay ko wiyete le droit des consommateurs association pour la protection des consommateurs mbiyen ngo waɗino jillu mabɓe noon nden fedde waɗino jillu mabɓe e nder Nouadhibou lamorgo faggudu leydi Mauritanie ɓe jeehi noon e yoga e jeehe tawtede e nder wuuro Nouadhibou tawi toon noon ko gueɗe kamtorinde no fewi saabu kay dendagal cogguli taw kadi ko cogguli gueɗe ɓurɗe sohlede nder leydi Mauritanie oɗo saaha joni cogguli ɗi koko ɓeydi no fewi kala hen coggu ene ɓeydi ha kena wona 50% fodde 50% ko ɓeydi e cogguli ɓe mbaɗi noon losko mbaɗe tawi tigui maaro taw ko maaro remete ko e nder leydi Mauritanie sac maaro goto jarannoɗo ujunnaje 6 e oɗo sal ñalawma hannde sa yaltinani ujunnaje 7 a heɓata sac so tawi ko maaro taw ko maaro ummoto ko caggal leydi jarannoko 14,5 e ñalawma hannde o sa waɗani 16,5 ujunere aɗa heɓata ɗum patuji kewɗi jarannoɗi ujunnaje 1,5 e oɗo saaha ma mbaɗa ujunnaje 3,5 hay liɗɗi taw ko liɗɗi biteɗi corvi tawa kadi Mauritanie ne jeeya e nokku walla leyɗele ɓurɗe hewde liɗɗi e nder windere leɗɗi kadi biteɗi corvi e oɗo saaha jarannoɗi ujunere 1,5 mo yimɓe mbiyanno no tiiɗi jarannoɗi ujunere 1,5 mo yimɓe gullanno no tiiɗi e oɗo saaha sa waɗani ujunnaje 2,5 a heɓata kilo a heɓata liɗɗi corvi liɗɗi
liddi korbi noon mbiyen ɓeydima fodde 60% nde ɗo fedde noon wiyetege rahma noon nde waɗi rango faade laamu leydi Mauritanie so ley laamu ngu daraki kay yurniti walliti ɓeɗo miskineɓe yooɓe gandu wonde kay ɓeɗo yeyoɓe wiyeteɓe commerçant ji nana belli labɓe mumen ha weeli garɗo foof eɓe taaƴe dande mum ɗum noon so laamu ngu wallani ɓesgu Mauritanaɓe koko ɗamini tampude no fewi ha joni ko leydi Mauritanie jeehen ha to Brakna tawen toon noon oɗo tawa kadi ko charte yanke mo hinde sénateur tawa ko diwana Brakna kanko noon caggal yinnodemo yaade tigui to leydi to Paris lamorgo waala fenno yidde yaade safroyade caggal nde o yano noon o yi oɗo ñawowo tawa ko ñawowo kalfinaɗo gueɗe ko fati e Muhammad yidde hebde passeport makko kay hebde autorisation woni yamirode wawde yaltude leydi on noon nde yamirnomo yo yah nde o yiiɗi wadde tigui yaade nokko ɗon tigui procureur général mo leydi ndi hayde mo wimo loppero yaha yaltata leydi ndi wi o yaltata leydi noon yo heddo somo yiɗi safrade ko ɗo e leydi he o safroto ɗum noon cigguiɗen ɗum koye jayde witende Adrar info ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen hono hoorejo landa kaɗo landa wiyete ko PMC arc-en-ciel woni parti mauritanien pour le congrès timtimol e gardogol hono gardogol président Balas e jaadi e cukku muɗum biteɗo Dieynaba Diabira e oɗo kadi taw ko biteɗo coordinateur landa ka Amadou Bokara Ba ɓe mbaɗino jillu mabɓe noon e nder diwan Guidimaka e nder diwan Guidimaka ne tawe to funnague e leydi Mauritanie kerol hakkude mum diwan ki edde kerol hakkude mum e leydi Mali ɓe mbaɗino on toon jillu mabɓe noon ɓe jeehi ha e nder jokli nokkuji tawa ko nokkuji mo werla hewani yiyede ɓe jettima ɓesguji kewɗi tawatedi toon ɓe jii mawɓe e sukaɓe ɓe tawi toon noon gueɗe kamtorinde no fewi gueɗe kamtorinde noon ko teskadeɓe kay nde ɓe gaari toon ɓe tawi sukaɓe hewɓe koye laabi goni ɓe hen ñallata ko fijje puɗal ha mutal haydara jahata école ɓe namdi noon ko saabi ɓen sukaɓe janggude e école hollira noon ɓen sukaɓe ko ronkuɓe winditade école walla ko janggannoɓe ene jaltina kalasuji caggal kayne ngala kayit jibinande binditaki ɓen sukaɓe noon ko ronkuɓe winditade e oɗo saaha ko ɗum saabi noon ɓe mbawata janggude ɗum noon wonanimo bella mettere mawde no fewi o tawi toon kadi babiraɓe hewɓe nayeɓe worɓe mawɓe nayeɓe hewɓe so coynima walla so nani werlani dire kewi ko dogde jaaha cuuɗoyo sikkude kay mataw ko laamu ari nanggude ɗumen ene taccina ɗumen caggal kay ronkude hebde kayitaji ɗum noon wonanimo mettere mawde no fewi wonanimo kadi ganuma o holliri noon mawo daro lang ha ɓen mbawa hebde kayitaji mumen ha no hannirta ni caggal nde o ummiti toon kanko e sete makko ɓe ndewi tigui e nder ngoɗo wuuro witege o Maqama e nder wuuro Maqama o waɗi ɓe mbaɗino ɓe kewi wadde ni so yettade kay ardiɓe on diwan to banggue aada to banggue diine e ardiɓe to banggue laamu foof ɓe jettima ɓe joddima ardiɓe ɗi men mawɓe foof ɓe joddima kadi e ɓesgu Maqama naɓe holliriɓe caɗele mabɓe kewɗe ko ɓuuri tengtude e caɗele mabɓe ha toon ha joni ko kayitaji ko affaire kayit alhaali kayitaji ɗi alhaali bindirgol ɓe kolliri tigui e oɗo saaha fayre mabɓe kay ɓe jogui tigui ko wonde kay laamu ngu hollirino e décembre 2019 bindirgol ngol koko dartoto ha laaɓa to banggue mawɓe kamɓe noon guila laamu ngu haali ɗum noon wonde kay ma ɗum hoybitini fayde joni ɗum ɓeydi ko tidde guila nden ko ya gartaji kewɗi ɓe mbaɗata ɓe hen mbiye potima laaɓani ɓe hen mbiye réseau ala ɓe hen ko ya gartaji ɗum noon wonniɓe mettere mawde no fewi ɓe donki kadi yoga e sukaɓe taw ko janggannoɓe jinnaɓe mumen bindetaki donki tigui wawde janggude ɓe kolliri caɗele mabɓe goɗɗe kadi to fate banggue jangde wonde kay nokkuji kewɗi taw ko jangguinirɗo e oɗo saaha eɓe manka nokkuji jangguinirɗe e jangguinoɓe ɓe teskima noon aɗa ara e classe goto tawa fodde temedere e capanɗe joyyi cukalel ene pawdiri no sardinni e nder classe goto ɗum noon wonniɓe mettere mawde no fewi ɓe kolliri kadi nokkuji kewɗi cafrirɗi woni dispensaire uji aɗa ara hen tawa hay dara ala hen sahani hay caforowa tawata e ɗin nokkuji laaɓa yimɓe diwana Maqama kolli yimɓe ley wuuro Maqama ɓe kolliri kadi ɓe jogui caɗele to banggue kuɓɓam ɓe kolliri courant mabɓe courant Maqama ko ene jeeya e courant ɓurɗo tidde e nder leydi Mauritanie foof eɓe jiiɗi andude noon holko saabi Maqama ene ɓuura tidde courant mum walla kuɓɓam mum ene ɓuura tidde e kuɓɓama leydi Mauritanie foof ɓe mbaɗi kollirino kadi laabi kewɗi ɓe ɗaɓɓino yidde joddade e hoorejo leydi Mauritanie kamɓe yontaɓe wuuro Maqama ngo kono ɓe dañani eɓe ɗaɓɓi noon ɓe monsieur Balas walla taɓe kay haaɓe mbawa joddade e hoorejo leydi walla yettina hujjaji mabɓe caɗele mabɓe faade e hoorejo leydi kanko kaɓe kolliri noon kamɓe Maqama naɓe noon e diwan Guidimaka naɓe foof ɓe kolliri beela mabɓe no fewi kay e oɗo biteɗo Balas président Balas e yaadiɓe mum wadde déplacement mumen kay gara yettade ɗin nokkuji saabu ɓe teski kay ɓe kewani yiide mawɗo dawrugol mawɗo landa dawrugol ara e mabɓe so wona sahaji subgoji ko sahaji subgoji tan ɓe kewi arde sahaji ruma jarriɓe caggal noɓe keeɓi koɓe jinnoɓe majja ɓe kewani yitede kono mawɗo landa arde mabɓe haalande ɓe programme mabɓe e yurnade caɗele mabɓe ɗum noon wonniɓe beelama mawɗo no fewi
kanko président Alassane Hammadi Soma Ba dollirɗo Balas caggal nde o artuno noon o yiɗino joddade e hoorejo leydi ngam yidde haalande ɗum caɗele ɗe o tawi e on diwan kono noon o heɓano joddade e hoorejo caggal hoorejo leydi o wonno tigi koye keɓogal mum yaade Bruxelles lamorgo leydi Belgique ene ɗamina noon caggal nde hoorejo o arti e leydi Mauritanie ma président Balas ma jooɗo tigi e hoorejo leydi ni ngam yidde haalande ɗum caɗele ɗe o tawi toon ha tengti e caɗele bindirgol sen ummima to leydi Mauritanie ko toon payten to leydi Sénégal aljuma hanki o ñawore Khalifa Sall gasino ha laabi e nder leydi he caggal kayde procureur o ñaguino namdino kay yo Khalifa Sall yo soke duuɓi jeeɗiɗi o yoɓa al amande kadi milliard uji 5 e feccere mbiyen kanko mawɗo ñawoɓe o noon hoorejo ñawoɓe kanko noon o jooɗi o heɗinoma hanki dendagal hujjikintoɓe ɓe foof hujjikintoɓe makki hujjikintoɓe oɗo biyeteɗo Khalifa Sall e hujjikintoɓe laamuɓe foof o hettima ɗumen kanko noon ko ñande capantati lewru mars darton ndi ko nden tigui ɗum sa yaltinde ñawore nde yaltinte ha laaɓa so tawi kay ko procureur o holliri duuɓi jeeɗiɗi e amande o yo Khalifa Sall yoɓ ɗum so tawi ko ɗum walla kadi so tawi ko goɗɗum ko wawi wonde hen foof o humpata on so Allah jaaɓi kanko Khalifa Sall noon e kala saaha omo heewi wadde ɓatakuji makko kay taw ko ɓatakuji makko beltinoji yimɓe ɓatakuji jurminiɗi baka ɓatakuji ɓeydoji gilli walla ɓatakuji ustoji gañgu faade e yimɓe kanko noon o waɗi ñalawma hanki o ɓatake taw ɓatake o noon kikiɗe hanki o walla jamma hanki o waɗi ɓatake caggal ñawore nde noon ɓatake o noon ko faade e ɓesgu leydi Sénégal naɓe ma en jubbu seeɗa e konnguɗi e ɓatake o e nder ɓatake he o noon o wi an hoorejo suudu ñawirɗo o noon tawateɓe e suudu ñawirɗi an procureur mo république onon rewɓe worɓe hujjikintoɓe onon foof debbo gorko min mi waɗi joni fodde kene manka hitande seeɗa min Khalifa Aboubacar Sall député maire mo Dakar min e yimɓam joyo nangaɓe ene ɓuura doole ene tuuma ene takka ene dumma fodde hande lebbi 11 emin gone juuɗe justice mo leydi ndi kono tan Allah yettama mi weltima no fewi mi weltanima hujjikintoɓam e hujjikintoɓe amen dariɓe lan gaddi kay kolliri aduna o foof kolliri windere nde wonde dendagal komin takka e komin tuuma ko foof ko fenade mi weltima noon e golle mabɓe payodinɗe kamɓe hujjikintoɓe mbaɗa welti kadi e dendagal rewɓe e worɓe mbaɗa weltini on dariɓe lan gam addude e ballal mumen ha tengti to banggue duwawuji wonɓe noon e nder leydi he ha wonɓe caggal leydi foof mbaɗa welti e darde mon kadi darde mon ene rokkimi sembe no fewi an hoorejo ñawore hono kewmi wiide guila ñande goo ñande nanggami fadde hande lebbi 11 ha e oɗo saha hande ko kalnomi ko ɗum tan deftanmi ko tuumami ko foof komi jeddude ɗum ha soori ladde min mi meeɗani dirtinde mi meeɗani ñamde mbuuɗu gotu tawa ko mbuuɗu laamu walla taw ko haalis dendaɗo woni haalis leydi ɗum ko tuumami ko foof komi jeddude ɗum ha soori ladde kadi baɗami halfinama mairie mo Dakar fodde laabi ɗiɗi eɓe kollira hoolare mabɓe faade am gueɗe ɗe takkami ɗen gila noon hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo gila hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi woni 2009 faade joni ko min ardi mairie o dendagal yimɓeɓe foof ene joogue am hoolare ene gandi kadi ko tumɗomi ko foof ko gueɗe ɗe takkami kono noon mbaɗa yetti Allah saabu ko tuumami ko walla ko mbaɗami ko wona yam fuɗɗoto wona joni fuɗɗi wona yam fuɗɗoto kadi wona yam wortoto ko jikku leydi Sénégal e nder leydi Sénégal ni ma mbiyen e nder Afrique walla ni somi welama mi wiya e nder windere nde foof kala neɗɗo lundiyanke laamu ngu ɓurde ɗum doole ene heewi wadde ɗum gueɗe mbaɗami ɗe beele kay hadde ɗum yaade walla helde bibji mum ɗum noon so waɗama yam wona yam fuɗɗoto wona yam wortoto an mawɗo ñawoje min Khalifa Aboubacar Sall mi woni laabi kewɗi sarɗiyanke mi meeɗi wonde jagorgal e nder leydi he mi woni jaggal manggal laabi kewɗi to banggue dawrugol gila mbaɗa jangga école tokoso ha école hakkudejo ha nder école aji université mi meeɗani andirede ko boni mi meeɗa wiyede ko boni mi meeɗa andirede ko boni
dendagal nde gonmi e dawrugol nde gonmi jagol gal ene gonmi sarɗo yanke kala ko kalfinanomi mi fewni ha fewi mi meeɗa tumede hen gueɗe bonɗe wona noon e nder mairie he wona hen tumeteme gueɗe takkami ɗe ɗum foof noon ko gueɗe ɗe takkami mbaɗa yetta Allah noon mbaɗa yetta dendagal rewɓe e worɓe dariɓe lang joguiɓe hoolare mumen faade am anduɓe kadi ko tumami ko komi takkaɗo min noon hoolaram e yakaram foof fawmi ɗum koye jomiraɗo subhanahu wa taala ko jomiraɗo subhanahu wa taala ko kañum jogui arsugam fenade noon yahata ɓaf ala dote ɓaf ala fenade noon ala koyɗe yarata ko dote ɓaffata gonga noon ko ñawli walla hiiri leeli walla yaawi foof ma gonga heftoyo fenade ɗum ɗo ko konngudi ɗo jubbuɗen seeɗa e nder ɓatake Khalifa Sall mo maire mo Dakar windi député me ko windi ko dakmin Khalifa Sall mais député maire mo Dakar windi oɗo ɓatake ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen caggal udduɗen ɓatake Khalifa Sall jehen tigui e nder Dakar taw kadi koto banggue hirnangue foire legal gotal biyetegal legal Serigne Fallou toon noon ko cumo musngu sumno toon hanki cumo ngu noon ko sanga 3h du matin ko daara goto woni nokkude sukaɓe jangata alqurana ko on tigui sumno ha wonti ndodi Allah yettama noon hay goto wasani hen fittano mum cukalon ɗiɗon gañima hen gañande kakidiɗi no fewi koto leydi ha joni leydi Sénégal to Saint-Louis mi nder Saint-Louis noon mbiyen ñalawma hanki o ko laana taw ko awoɓe ko laana mabɓe tigui yuwi toon laana ka yooli yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittade mumen yimɓe tato gañima hen kamɓe ɗiɗo wasɓe pittali mabɓe ha e oɗo saaha joni hay goto soit yitude ɓe ganda ka toɓe goni taw ha joni seno mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen hono mbiruɗen e gardini kabaruuji men e nder diwan biyeteɗo e nder poste biyeteɗo Bourem Inali ene tawe tawa waɗɗani Tombouctou e nder on poste noon ko jangu musgo wanno toon ñande nogas e tati lewru silto hakkude ɗeɗo pelle ɗiɗi taw ko pelle joguitiɗe ndeɗo fedde witende MAA eɓe joguino ɗon poste mabɓe e on diwan ko on poste tigui yana jamma sanga 20h jamma ko nden tigui poste o yana taw ko pelle joguitiɓe jane on poste kamɓe ema noon ɓe kolliri hay neɗɗo mabɓe goto ɓe mbasani hen fittanu mum ɓe gañaki hen kono ɓe mbari yimɓe jeeɗiɗo e pelle ceɓɓitiɗo yannoɓe mabɓe ɓe noon ɓen jeeɗiɗo waraɓe noon hay goto yiyani ɗumen ɓe kolliri noon haaɗi ɓen yiyede ko jamma ɓen garti taw ne garde renfort ko kañumen tigui garani mawi mumen jolli ɗum e werlaji nawi yimɓe hewɓe noon teskima kolliri tigui wonde coynima neɗɗo goto sara maayo woto walla cangol gotol ɓe coynima ɗon ɓandu neɗɗo goto mayɗo oɗo noon biyeteɗo Ali Wul Sidi Boubacar lorliɗo iddum ko kanko tigui wonno mawɗo on poste kanko noon guila ñango ngu waɗi faade ñalawma hande hay goto soit yidemo nananimo yiyanimo kanko noon o hewno hollirama kamɓe mawɓe kamɓe joom poste en ɓe kolliri tigui kanko Ali Wul Sidi donc aɗo yitede o so yino ha takkusan o hewno tigui ko ummade ɗon o fata galle makko o ummo ɗon o fata galle makko o hewno walde ha subaka o arta o caggal noon de jinnaɗo makko gorko jokkodirno o noon holliri guila nden yiyanimo nananimo kadi koye jiila woni beele kay ene yitamo gurɗo walla mayɗo ɗum wiyan noon poste walla wuuro diwan biyeteɗo poste biyeteɗo Bourem Inali ene tawe tigui nogas e 5 kilométre hakkude mum e wuuro Tombouctou koto leydi Mali kettoɗen ha joni mbiyen dadiɓe ɓe commissariat ɓe police ɓe kala bangoro ɓe kolliri noon wonde kay ɓe pawi juuɗe mabɓe e yimɓe jeeɗiɗo taw ko wuyɓe tampinnoɓe on diwan biyeteɗo Kanje Gila e diwan mum tawa kadi ko wuyɓe joguitiɓe noon hewnoɓe yande sakkirnoɓe yande kay e nder pharmacie ngaji ɗiɗi taw ko pharmacie ngaji tawteɗi e nder Kanje Gila hen pharmacie goto ene wiye Faran Dabo pharmacie keddiɗo ene wiye Laya caggal nde ɓe jiyamno vidéo de surveillance noon ɓe jiiɓen sagataɓe wuyɓe ene ɓorni laafaji kay ene kuuri jeesi mumen ha jiita taw jeesi jiyetaki woni ko wiyete kagule caggal noon nde ɓe mbaɗi losgoji mabɓe kanko commissariat kamɓe daliɓe commissariat Kalambakoro caggal nde ɓe mbaɗi losgoji mabɓe noon ko nden tigui e ballal jambouru goto ko nden ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe caggal e ballal mbiyana jambouru goto ko nden tigui ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe e ɓeɗo yimɓe jeeɗiɗo wuyɓe noon tawa mawɗo wuyɓe o ko biyeteɗo Thiam noon wonno tigui koye kaso fodde duuɓi jeeɗiɗi caggal noon teskede wonano celluɗo kanko Thiam o heeɓi ko wiyete liberté provisoire nde o yaltidi en noon o wone safrade nde o fuɗɗi hebde jaam jikku waddata jomum ko nden tigui o rutte guyka noon caggal nde ɓe pawa noon tawa kadi commissaire adjoint woni cukko commissaire biyeteɗo Sadio lorliɗo kono toon to modo
ɗo ko noon tongo ɗo noon ko kañum e yimɓe mum paye mabɓe juuɗe ko kañum joguino losgoji caggal nde ɓe pawa juuɗe noon ɓe jeehi no wiccitede galleji ɓen wi ɓe jeeƴuɗo ɓe tawi tan gueɗe kewɗe ɓe tawi ɗon fodde million ngaji jeegom taw ko haalis CFA ɓe tawi toon motoji kewɗi e werla goto toytamo hinde avant 6 ɓe tawi toon cakkaji kanŋe kotone e montoruji kewɗi mbiyen noon ɗum noon kanko oɗo biyete commissaire adjoint lollidde konon tomo do o holli weltare makko no fewi faade oɗo jambour kay balludeɓe haaɓe mbawi nangude oɗo gujjo taw kadi ɓe kalata inde mum mo eri noon yimɓeɓe kay ne mbattat hakkillaji mbawa walludeɓe kay e kala saaha ɓe mbawa fawde juuɗe mabɓe e ɓeɗo wuyɓe tawa kadi yoga e wuyɓe e saysa yeɓe goni tigui mooli tigui nder ɓeɗo jambureɓe ɗum noon kala neɗɗo moɓe jiimoɓe keftinani eɓe mbawi walludeɓe haaɓe mbawa fawde e mum juuɗe ha joni kabaruji men dolam jabbeɗe kabaruji men e ɗemngal Pulaar jehen to leydi Égypte mbiyen aset hannde o ko hannde tigui ɓe udditi ko wiyete ruma jarriba woni campagne électoral gam suɓoyade hoorejo leydi ɗamninde wadde ñande 26 ha 27 lewru mars Mohamed El Fattah Abdallah Fattah El Sisi hoorejo leydi ndi ko kañum tigui gemmi oɗo saaha ene ɗamina kadi ko kanko jogori lamtoyade saabu kay hay mbiri goto ngarɗo ala mo dikkodiri e oɗo saaha joni ko biyeteɗo Moustapha Moussa tawa kadi ko neɗɗo makko ɓattinoɗomo e oɗo saaha ko kañum gembi gam yidde fullude e guite yimɓe leydi on noon e haydara ala ko wawi wadde e yeeso makko koto leydi Soudan paden mbiyen fedde gotago windere nguloni ngu ɓejini doggol mabɓe aljuma hanki o e nder doggol hono ɓe kolliri tigui e nder doggol he ɓe kolliri fodde capanɗe kene ɓuuri capanɗe nayo kono yanke ɓe martaba towɗo Soudan Sud naɓe jofaɓe feɗeni ko wiyete crime de guerre et crime contre l'humanité wannoɓe sahamo guerre wannoɓe gueɗe kamtoriɗe no fewi gueɗe kamtoriɗe noon warde yimɓe ko wiyete viol taw e nder ɓen hen jeetato ko généraux ji hen tato ko gouverneur uji koto Mogadiscio paɗen to Mogadiscio noon ko lamorgo leydi Somalie e nder Mogadiscio noon aljuma hanki o ko janguji ɗiɗi deggodirɗe jokkodirɗe mbaɗi toon fodde 17 neɗɗo wasi fittane mum fodde yimɓe 20 bermi hen janguji ɗi hen jangu woto waɗi tigui koye nder galle lamorgo woni palais présidentiel jangu keddigu waɗi tigui nder hôtel goto kesso mahaɗo 17 neɗɗo wasi hen fittane mum yimɓe 20 barmi hen ndeɗo fedde witende e shabab ko jeytima jangu ngu ko ɓoyano ko ne mbaɗino toon jangu haaɓe jooɓi pittali yimɓe hewɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko tongude kabaruji men e ɗemngal Pulaar konngol men mbayni ko ñalawma hannde o ko erade ɗanniyankoɓe men nden daroto lang kañumen foof daro lang mbawa rendinde doole mumen e haɓade caɗele guure men gila to banggue école aji ha to banggue cuuɗi cafriɗi ha to banggue gueɗe baɗe noon nde ɓe daroto lang kala ko laamu waɗanani en daroɗen mbaɗenen sukaɓe men erade ɗanniyankoɓe kadi ha tengte wonɓe e nder leyɗele Europe yoɓe tinno kala wuuro ummanigo hunde yo guure keddiɗe kañumen foof yo mbaɗe hen juuɗe mumen mbaɗe hen juuɗe mumen so tawi wuuro timmugo ne wawi rendude waɗa ɓataki mumen waɗa hen ballal mumen faade ngon wuuro ene moƴƴi so tawi kadi wuuro wawa wadde noon neɗɗo foof ene wawi wadde ballal mum woni ko wiyete ballal mum personnel noon guila to banggue ballal mum ha to wadde biye muɗum so tawi ñalli ko wayno ñalli pinalli luxe ma ɗamini wadde e nder wuuro France dendagal guure takkiɗe moyne men foof ma jomum ne wawi wadde 20 € mum haydara ala ko bonnanta ɗum wawa addude ballal mum 20 € ko ballal kewgal fayida saabu kala baɗɗo hen 20 € yo andu way kono maɗo ƴettude tout feere ene fawi e oɗo PMI walla maternité ɗaminiɗo mahade musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tongude ne kabaruji men ɗemngal Pulaar e sowte ko musidɗo moon sehil moon Kaali Abouba yo Allah rokku en hirde jaam.